Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bandiraɓe sehilaɓe, ko salminde goto kala e mon, funnangue naaɓe, hirnangue naaɓe, rewanaɓe, worgonaɓe, suka hen, mawɗo hen, debbo hen, gorko hen, wiyama assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. E ngal ɗo alluwal ene wayno windi e maggal wonande on mo yiyata bindol baɗo no amni, windi ɗon ko heblo heso arowo. Heblo heso arowo. Holnde arata ko ñande 27 6e mois 2026 hawra e asar garoɗo o inchallahu taala. Heblo ngo hoko ummini heblo ngo? Umminigo ko hewɓe noddino en mbi jiyata bindi pular hay batte, ɓe hen mbi jiyata bindi alqur'ana arab hay batte. Wadde an baɗo nono, soka debbo, soka gorko, soka suka, soka mawɗo, wadde windi ɗon ko limto pular hijja mum e limto arab hijja mum. Kala jiɗɗo jeede hen bisimilla mum. Famide? Joni noon refto kadi ƴeewen sa faami. Heblo heso arowo ñande 27 6e mois 2026 limto pular hijja mum e limto arab hijja mum. Kala jiɗɗo jeede hen bisimilla mum. Ɗum noon sa yiɗi nadde hen e jeede hen ko ɗo ndewata 77 906 14 81. Kadi jangde nde ko jam nde yarata, nde wonno jinmi ko jawa wawde. Alluje jeeɗiɗi wona balɗe jeeɗiɗi. Jangon aset, jangon alet, jangon altine, jangon talata, jangon alarba, wono keɓi alluje 5 waɗe e sifa newiɗo, keeriɗo, jawɗo. Ñalawma ɗimmijo o so jangi aset alet wono on gayni limto mon alqur'ana arab e sifa newiɗo, keeriɗo, jawɗo. Ko jangde codol, hay mo anda hay batte muddo baɗo no amni, so rewindima heblo arowo ngo ene jogui kuɗol mum e karne mum, ene ɓallini, ene yiya bisimilla mum. Ɓe hen noon cuɓi ko Dental Dina TV, ko to jangata. Woɓɓe hen noon jiɗi ko jangoy to WhatsApp to, ɓen jiɗɓe wayade WhatsApp ɓe, ɓen yomba 77 906 14 81. Nde wonno ko toon ɓuuri welde jangirde. To WhatsApp to ko toon woni nokku jangirde nde. Wo amma noon Dental Dina TV woni moftirde nde. Sa jangi to WhatsApp ɗo, woodi ko majjirma, duttoɗa to Dental Dina TV e mofti toon. Nde wonno jangirde WhatsApp ɗo, so audio o ari, vidéo o ari, nanna e portable ma, ñifa connexion ma, gona e jangude. Janga ha ɗiggina, ƴetta kuɗol ma e karne ma, mbañitoɗa, janga ɗigga. Yontere wotere so timmi, ɗimmere nde so timmi tan, ma yi a wattat yiide yeeso ma inchallahu taala. Ko jangde codol, kumpa ma ene hen, ko ma ngara naata kumpitoɗa, ganda ko haalaka ko gonga walla wona gonga. Sabu hewɓe hen ene nodda mbiya jiyata hay hunde, hay bindol jiyata. Allah walli kam hewɓe hen kam jiyatano hay hunde, batti yiide hunde, kadi batti windude, kadi batti jangude. Onon kadi hebla mon bange, ɓe to hebla mon bange, ɓe jangannoɓe ko adi ko aɓe jokka jangɗele maɓɓe no wayanno. Wamma onon hesɓe ɓe noon kadi hebla mon ko bange, onon ko balɗe 2 jangoton. Wamma ɓeyto noon woɗɗoyɓe ɓe, ɓe jangata ko aset, ɓe jangata ko altine, ɓe jangata ko alarba.
wono kamɓe ko windata ko ne heewa seeɗa ko wi ko heewi noon nafata ko waɗa daawal onon noon janngoɓe limtoɓe tawde ko jangete ko heewani nafata ko ñande fof tan keɓon alluwal gootal tokosel tongowal ko jangata ko jaawa ɗum waawde jaawa ɗum wanjitade jaawa dawde keɓa kemnamin hen wadde kala jiɗɗo jeeyede hen yo ar 77 906 14 81 addora ballal muɗum e jingere mum saɗa janga noon yaataw ka garɗo jangude tawa arani jengude holko woni jengude jengude e jingude wona gotum jingude ko aɗa andi oɗo janginomi acci ko haaju muɗum ena janginami minne saha fof mi yaha Orange Money walla Wave nuldama hunde yoma ceera jagguɗo sooda hen warga e sukara ene moƴƴi ne yooɗi wona leruma maaya jamnoɗa kalma itta hen fodde ma mbaɗana ceerno ma fodde taw ceerno wiyatama ara addanam naggam e naggam taw ceerno wiyatama hokkam ɗum ɗo wallam ɗum ɗo an ananta hoorema tan mbaɗana ceerno ma ko mbawɗa waɗandema ko teddungal janggen mbawen beele mbawen windude ko jangde noon e bindol jaadata sa jangi ha wawi eto wanjitade ko janguɗa ko mbasa funtude hoorema minen kam min puntanima so min pini min gadda jangde min tottuma ɗo min mbawi haddude ma sa jangi ko an sa jangani ko an ko mbinoɗa ko addama hayttimama a defanama a deftanama a addanama ñaam kay ko toon ko ñamde wadde min kaalani on kala jiɗɗo jeeyede hen mo ganduɗa yiyata hay hunde hoto hirsu walla ɓinguel ma ina yiiɗi jangude jogi portable muɗum nanna ɗum hen joom suudu ma nanna ɗum hen musidɗo ma nanna ɗum hen kala jiɗɗo tan wiya ala o numéro o nan ɗon ko ɗo min gandata jiɗɗo mo yiɗa jiɗɗo ma noddu hen walla waɗa hen vocal muɗum e WhatsApp he sa ari noon haala heewani dente ɗe ko ɗe nayi ko dental diine ngal heerodi tan ko sharia o e jewte seremɓe ɗimmal ngal ko kabaruji pular nanguitaɗi tan heerori ngalɗa ko janginde pular tan heerori ngalɗa ko janginde alkule qur'ana arab tan heerori ɗeɗo nayi ngoodi an noon garowo o andi to jiɗɗa jeeyede hen taw haala heewata min de komi jiɗɗo jeeyede dental diine ngal sharia ngal e jewte seremɓe ɓe to jiɗmi jeeyede walla min de jiɗmi jeeyede koye kabaruji pular nanguitaɗi he walla min de jiɗmi jeeyede koye jangde pular nde walla min de jiɗmi jeeyede koye jangde alkule qur'an arabe an andi ko jiɗɗa ko kalata on saaha noon kalanɗa sarɗiji ɗi aɗi belma keddoɗa hen a yiɗa gacceɗa ndeeƴa an jeeyi kalma yo ɓuuɓane heddi noon saɗa naata noon sarɗi o kalanteɗa nanamo jaɓamo mbaɗamo sa nana jaɓa noon ɗum ala he mbawima ko jiɗɗa ko ma jaranma hunde ko jiɗɗa ko ma jaranma hunde saabu komin janginirta ko courant wifi connexion ɗum no min jeeya ɗum nafata noon ko jangowo o walla jangguinowo eɗen gueɗe onon jangoɓe noon ndendata mbaɗa ɗum no duɗal ni tenoyon oɗo adda waare fukka o adda waare fukka o adda waare fukka tene on kuɓen duɗal janggen onon kadi courant wifi connexion holko woni waare muɗum johon so Wave walla Orange Money walla Western Union walla MoneyGram Ria ndon no mbayi mon pukkon naata numéro he 77 906 14 81 on saaha noon gara kaala mbiya ko min kaari mi addi ballalam e jingueram e galle golle e jom mbiya noon on jarama jokke golle eyyi ko jokke golle tan e dow hollum oɗon mbi on janggani on ganda oɗon balle ha gandon wadde ballawo on o balle ɗum ha walla on ko so tawi a fini a dawi dawol ma a heeɓi kalma a waɗe poche ma a arti mbiya ceerno ni on jarama ceerno on jarama ene nafa ceerno ene nafa ceerno ene hanno son pini subaka law ndeni noon kaccitari ceerno yetto ceerno bottari yetto ceerno hirana yetto ceerno ronkama kam hoto haade hoorema kam lewru ma ƴetta hunde ko mbawɗa mbiya ceerno da waltoro galle
waltoro golle ɗum ɗo mi waɗi ɗum heen waltoro ɗum galle o e golle ɗe galle e golle tan wonɗo so golle ɗe junti min ngara min golla sono ngadi on kadi on kadi mballa min duuso galle yo Allah okke nande e famde wadde an jiɗɗo jeeyede heeno bisimilla ma ala debbo ala gorko ala suka ala mawɗo funnaange hirnaange rewo worgo ko jiɗɗo min kaaldata mo yiɗa o noon yo deej ko jiɗɗo min kaalde mo yiɗa yo deej nan ɗon windi e tableau he heblo heso arowo ñande 27 6e mois 2026 limto pular e hijjo mum e limto arab e hijjo mum kala jiɗɗo jeeyede heen bisimilla mum so ari haarane sarɗiji ɗi welimo o naata o yiɗa o acce e deeƴa numéro o noon nani 77 906 81 kala mbaɗo ballal yo rewɗo yetto keeso mofto hen an jiɗɗo naata kadi ndewaɗo min kalama sarɗiji ɗi kalanamin ɗo jiɗa naade ɗo ngara kaala indema e yettode ma e ɗo jiɗɗa jeeyede hen so nayi ɗe fof jiɗɗa jeeyede min kalanma tati jiɗɗa jeeyede hen min kalanma ɗiɗi jiɗɗa jeeyede hen min kalanma gotal jiɗɗa jeeyede hen min kalanma sa haalama welima an jeeyi yiddema an jeeyi ko yiɗɗa gasi ko mbawi hadde moɗon heddi erago waɗama nanɗo jaɓɗo ara windo hade aside arde kala nanɗo jaɓɗo yo ara windo hade aside arde ɗum nde wonno kadi haala hande ka nanowo nana jaɓowo jaɓa garowo ara arda noon ko jingude taw aran tan en jangga tan en doga sa suuɗima ceerno ma addi caɗele ceerno ma yo ande holno ceerno ma andirtuma jungo ma e poos sa fof mbiya ceerno nda ɗum ɗo heptinma kono ngara tan noɗɗinɗa deƴƴa ndeeƴa mbiya ceerno yo ande ceerno andetama an andi ceerno eto ceerno anduma doke nande famde o ko musidɗo mon giɗo mon saabu Allah Yaya Ly Kola Sénégal alhamdulillahi rabbil alamina on jarama wassalam